jam wali e mon bandiraɓe musidɓe hettiyankoɓe Damga TV eɗen ɗo hande e hoore jandiyeji men eɗen puɗɗoro hono jayde witende le regard jayde le regard noon kañum arti koye fati e lawol Espagne ko ganduɗa ko hunde jolo jolo jayde o wi ko marine national wi kañum e walliti fodde 1,500 suka jinnoɗo yaade Espagne artiriɓe gam dandudaɓe e nder maaje he artiriɓe haɓe cellira ha joni ko jayde le regard kañum haalata ko affaire Ali Bongo Ondimba hono ancien président Gabon ɓe mbaɗimo libéré hande e nder Gabon toon to ganduɗa ko o waɗama libéré bon o waɗama libéré hande ñalawma mo gonɗeno Ali Bongo waɗama libéré natti renede ene wawi yaade e haajuji makko laamu ngu kadi yamori so tawi caggal nde o yiiɗi kadi yaltude leydi hande omo wawi yaltude jayde l' essentiel hoore jayde mabɓe kamɓe ɓe kalata ko fati e F24 le F24 reprend les hostilités 100 mars sera-t-elle autorisée o wi F24 fuɗɗitima golle mumen ɓe waɗanno manifestation ngaji ɗi ɓe geɓɓinno gam wadde oɗo aljuma ko ɓe yiiɓe wadde seppo mawgo ene namde beela oɗo marché ma waɗi autorisé ha joni eɗen garta e Sonko élection ne heddi hen fodde lebbi 6 mais ha joni gueɗe makko ene ɓeydo wadde seere ɓe ɓeydo kadi ɓittude ha joni eɗen keddo e jayde lobso noon kañumne hande haali koye affaire remaniement et choix du candidat Macky un dernier virage dangereux o wi ko fati e changegol gouvernement o e suɓade kadi holgonowo candidat Benno Bokk Yakare o wi Macky Sall koye cakkitte virage mum kulɓiniɗo ko hen woni ko ɗum woni ko jayde l'observateur holliri en hande ha joni eɗen keddi e jayde l'observateur kañumne haali koye affaire Amadou Ba kadi eɗen kaala e Amadou Ba les coulisses de la première visite d'Amadou Ba au ministère des sports Amadou Ba en tant que ministre des sports waɗi hanki première visite makko woni gam arde ƴewde toon to ministère des sports eɗen payi kadi omo ganduɗa ko kanko woni alhaali policier baɗatanoɗo escorté e maggal Touba gam rewde sens interdit kanko o policier holko haaldi e enquêteur en e omo ganduɗa ko kañum woni commerçant nawateneɗo ɗo o haali kolko haali e yesso enquêteur en ɓe eɗen keddo e jayde Vox Pop kankone o arti koye fatude e immigration clandestine la marine intercepte 118 personnes à hauteur de Saint-Louis o wi hoɓɓe ɓe ganduɗa ko kañumen goni marine nationale woni yimɓe ɓe ganduɗa ɓe nanggui e nder maayo he fodde 118 neɗɗo nanggama toon to Saint-Louis fodde 24 heures tan après ɓe ganduɗa ko kañumen goni 242 personnes waɗaɓe intercepté toon to hedde maaje toon to Louga kanko noon lom journal ngal o artani en ko ɓe ganduɗa yimɓe yaade Espagne marino hande oɗo yessa ne nanggui taɓe ene wallitaɓe ne artiraɓe ha joni eɗen ketto journal Vox Pop eɗen paati e ko fati e Macky Sall kañumne prévient contre une autre injustice faite en Afrique o wi Macky Sall ne wasiyo bandiraɓe ko fati e jeeyam ndolagu ɓatteɗo toon e nder leydi ha joni kadi eɗen keddo e journal Vox Pop kañum haalata koye affaire grève ɓe ganduɗa ko liggotoɓe e nder collectivité ji locale uji ɗi o wi les agents paralysent les activités dans les états civils ɓe ganduɗa ko liggotonoɓe e mairie ji ɗi e ko fate préfecture uji ɗi ko fate préfecture uji ɗi o wi oɗo insa ɓe tardini golle toon golle baɗeteɗe e ɗiɗon nokkuji ko ɗum woni journal ngal haalanta en ha joni eɗen keddo e journal Vox Pop kañumne kadi ruttiti koye fati e bilan macabre provisoire qui passe à 21 morts toon to maggal to caggal nde maggal o ɓenni e fuɗɗore maggal ngal ha maggal o gasi ɓe mbaɗi bilan ɓe mbi ko fodde 21 neɗɗo perdi hen pittali mumen eɗen mbiya yo Allah yurmoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna eɗen kadi e jayde critique ari koye une pomme de discorde l'opposition
la société civile ne parle pas le même langage. Haalullaji mabɓe ɗi nandani ko fate wadde libéré ɓe ganduɗa technique politique. Ha joni eɗen keddo Jandi Kirti kanko kadi o haali koye affaire choix du candidat Benno Bokk Yakaar. O wi pour réussir le pari de la concertation du pouvoir, Macky mise sur le dieu Amadou et Boun Dionne. Pour kamɓe ɓe ganduɗa ko Benno Bokk Yakaar e APR ɓe keɓa ko wiite nanodiral taw kadi ko jogade doole, Macky kañum de joofima ngam rendinde ɓeɗo ɗiɗo woni Amadou Ba e Boun Abdallah Dionne. Ha joni eɗen keddo e journal critique paɗen koye o mo ganduɗa ko kañum ardi le journal quotidien Madiambal Diagne. Madiambal Diagne case le personnel. Madiambal Diagne ganduɗa suuriɓe gollinta ko fati e kotki hokkiɓe nokkuji to ɓe mbawi hodde ko wiite habitat social, ɗum ko personnel makko le quotidien totti ɗumen. Iɗen keddi e jayde le record. Le jayde record noon hande haalata koye les lions affiche la forme ko fati e matcheji Sénégal ɗi anni wadde. O wi en hande baroɗe men ɓe e kolliri image ina jogui forme. Ha joni eɗen keddi e sport. Euro 2024 les éliminatoires 5e journée. La France pour un pas décisif vers la qualification. O wi français waɗi taɓande ardide pour ngam nawde hoore mum e o qualification. Ha joni eɗen keddi e mondial 2026 jaune Amchide première journée. L'Argentine face au défi de l'Équateur. Argentine ene foti fottude ɓe ganduɗa ko Équateur. Ha joni eɗen keddo e Ballon d'Or 2023 Alan Mbappé Messi 30 nominés à la succession de Benzema. Yimɓe capantato suɓoteɓe ngam goto wawede ƴeftude Ballon d'Or o ngam lomtade e o mo ganduɗa ko kañum woni Karim Benzema. Bandiraɓe on calminama jurama ko ɗum wonno hande hoore jayndeji men, yo Allah hokku men ñallude e jaam.